الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم تنزيله: يهدي الله لنوره من يشاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن جئت الله جمرة سبحانه إن جول النبي جو الله محمد صلى الله عليه وسلم كان كوي كوري جما كوي صحابة بما كوي يجب بي فلما كوي يو الله وطمين إما به يا رب العالمين. الله سورة أي باجي من يافو بكتو جمن فرن من أدين الإسلام يا وتره دون دو غني شكا كفاتي ودو حج كوري هاونا دي كوري هين ودو بيتي دو ريتشارد القص ريت شارموند من غندو دا كو غوتو اندو به دين كرشان ياغل اردي به دين كرشان ياغل توليدين بيتين افريد سيد ويته كو القس ريت شارموند اودو الحمد لله رب العالمين دوونو الله جوم ذات سبحانه وتعالى جوغي بيوال مون كان كو فيو نتمبو هاجي اي بيوال hitaande fof ina jogii infoji kaalateeɗi kaawniiɗi e ndeer oɗo hajj. Kono hikka info mo ngannduɗaa ɓamɗo kup e ndeer ɗiin infoji fof ko info oɗo Alquds walla Alquds rijsar mond. Machallah, o mo ngannduɗaa issa makko gongonga o wahlitaade iwde Quds rijsar o wonti Alhaj Ibrahim rijsar mond. Machallah, so tawi on teskima e nder ɗiɗon information ngaji gila e teleji ha e situji ha e nokkuji ɗi fof ma on tawa haala oɗo hande no haala hen no fewi. Nde wonno kala ko waɗi woodat sikkuɓe ma taw ala ko waɗi walla woodɓe woodaɓe tinani wonko waɗi. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, oɗo information saktima no fewi, seedeji keɓama hen ha wi dak. Kono holla ina wawi saktede holle yimɓe ko pouvoir l'islam ɓeydi heɓde e nder oɗo saaha. Oɗo ko gando e gando chrétien en ma en gaddu photo makko kollen yimɓe, ko mawɗo église e église aji Afrique du Sud, ko rewe makko temedere ujunere mum ina fawi. E nder ɗiɗo lebbi tati o naati l'islam, hade makko e nadde l'islam mbiɗen o woni duuɓi sappo pawɗi, yama taw ko duuɓi sappo e joyi e o ardi goto église aji toon yimɓe ujunnaji ujunnaji ina ndewe makko. E nder ko woni e ɗum, hade lebbi tati e oɗo saaha o riggodiri balɗe e o huyɗito e o wiya neɗɗo ina are makko ina wiyamo ɓorno cumci daneji, ɓorno cumci daneji, eyyi ɓorno cumci daneji, ha on sakkiti arde sakket makko koyɗol fodde lawol nayaɓol. On wiima ɓorno cumci daneji hono ɗi cumciɗi julɓe ɓornotoɗi, woni bashair, woni bel welto. Kono hokka mo nadde l'islam, o naati l'islam bela kanko ne o naati l'islam, o jamfima leñol makko, o naati l'islam tan gasi o diƴƴi o harnaniɓe koyɗol ala, o noddi église o fof, kala yimɓe rewnoɓe mabɓe fof o noddimo, o noddi rewnoɓe makko ɓe fof ha ko heewe mabɓe gari e nder église he. O haalaniɓe ko hoyɗi, o haalaniɓe o naati dine l'islam, o longiniɓe kalimatu shahada, kamɓe ɓe seedi dewateɗo fo ala so wona Allah, fodde temedere ujunere neɗɗo seedi dewateɗo fo ala so wona Allah e nder ɗiɗo lebbi tati e nder Afrique du Sud. Ujunnaji kewɗi hen ko e jonde woterɗe o noddiɓe kamɓe fo haalandeɓe ɗe balɗe. Machallah, en ji koyɗe makko ina dari to arafa e o haala e o waya, o wi leñol makko fof, famille makko fof, koyɗe makko en gadi yaɓɓude leydi ndi pelenelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaɓɓuno arafa. Allahu akbar, naatgol oɗo dine l'islam siftonori men naatde Omar ibnul Khattab oɗo dine l'islam. Nde o ari o namni to nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, woni o jotti o hungi damal, ɓe mbi homo woni o, ɓe mbi ko seyiduna Omar. Umar wi ko Umar, Hamza wino uddita, nelaɗo wi ala accumi uddita, nelaɗo udditi poñimo, o wi e hima Umar mate hananiwa ha joni. Umar wimi seedima dewateɗo fof ala so wona Allah, wonani l'islam pouvoir. Oɗo Quds natɗo l'islam woni mette ɓurɗe mawnude e mette ɗo bangge chrétien en, ina jeeya e mette ɗen duppugol Suwed
ديا دو دفتر القرآن اي ديان متي إنا هين وانا دون تان أدني بدوبون ديا دو دفتر دي كون ديان متي إنا هين ديان متي إنا هين الإسلام فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين صبيا دون جديتا الله أدت وابا بن غندا بن دون دو أودو دين الإسلام نتو هورا إكرشيان ياغل فد دوبي شبان دفين لا والقول فلنا الإسلام وانت جول أمود نتو جبنا الإسلام مايا الإسلام مونا الإسلام ها مايا تاو إنا جوغي غوفي دين غندا نووجد جهنم بند رابط الدوبي نياغيما الله جملة سبحانه وتعالى يو ألفاب ودي جول فرتي كو بيدي تريمو بوفار لا مساود بسمي ما أودو اندر ديادو بالدي بن بسمي ما بو be kalde makko be jewti de makko wa hali l'islam makko nota no natir l'islam yimbe rewno be cagal makko fo honono jabandirmo kambe fo be natir l'islam de o dariya arfa wi ko e wonyagi allah jomirado subhanahu wa ta'ala millionaji yimbe afrique du sud kambe fo yo be ngarbe jabbado pele mabbe kambe fo fo yo be ngarbe jabbe pele mabbe to ngal do bowal arfa o do woni mo ganduda e biyetedo al-quds rich charmant gontude al-haj ibrahim rishtarmond mo ganduda rewno e makko ko ujunnaaji to bangi diine kristian yaagal to kefaraagal hande ujunnaaji defte makko to bangi diine muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine men ko diine basor diine men ko diine joddo diine men ko diine mo hono mun ala e nyaagima allah jumla subhanahu wa ta'ala yo allah faabo ko dum do odo woni misal burdo mawnude e misaluji walla ko odo woni e o hikka mbobe mbadi burdo mawnude e infoji ko allah jomirado subhanahu wa ta'ala wadani l'islam to bobal arafat e do hayre arafat allahu akbar ujunnaji ko rewno e makko ko heewi hajjuyi ko heewi rewe makko darwi araf kambe fo be mbadi chumti daneji de on noddibe o halni bo wi mo hoydi gol do koydul fodde labi tati lawol nay bon gol o wi ko yomi bam chumti daneji hono chumti l'islam kambe fo bam chumti daneji o dari o longini be kalimatu shahaba gayni o wi allahu akbar kambe fo be nifte min bi allahu akbar on woni kajjoyda on woni wo dille mun hande kewi e situji he fof on woni mo dille mun kewi e led e dendangal led e julbe fof on woni mo dille mun kewi to dendangal haliyankobe fof bandiraabe teddube wadde pouvoir burdo mawnude e pouvoiruji woni ko allah jomira subhanahu wa ta'ala hokkata l'islam kala ne ganyo immani habde e l'islam tampin hoore ma allah addat ganyo l'islam burnodo bonde goddo nata l'islam wona defenseur l'islam عمر بن الخطاب وحبن عمر الإسلام وحبين الإسلام خالد بن الوليد حبين الإسلام هنا بيادو إكرم ابن أبي جهل بيادو فوق حبين الإسلام الله سبحانه وتعالى لو بيادو مبا الإسلام من قنتي كولوني لوجي من قنتي كابتن من قنتي سيف دي تمام جهود الإسلام بند رامة الدول فإن يفر بها هؤلاء فقد وكلنا قوما ليسوا بها بكافرين إن يقيم الله جمرة سبحانه وتعالى يو الله تبتين به يو الله تبتين به يا رب العالمين yo allah tabitin bo ya rabbana alamin kuni julɗo bawɗo jeggito e dine mum sa jeggitima e dine ma ko an nafas so tawi e jeggitage e dine ma e heddima e bolle puyɗe ma ko an hen ɗum bonnanta l'islam l'islam ko intérêt min woni e mun wona l'islam intérêt mun woni e min bandiraɓe tedduɓe ujunnaji temedere neɗɗo koɓe kaali ko rewi e makko naati l'islam woodi hajjoɓe woodi ɓe kajjuyani kanko hoore makko ɓe jaltanimo e o duwa e o wayi e o yetta allah jomira subhanahu wa taala pewnu ɗomo e l'islam kiɓa an mo allah subhanahu wa taala waɗi jibinaɗa ko e l'islam keɓa ha kiɓo ya duuɓi capanɗe nayyi capan joyi capan jeegom e anda farillaji salliga e anda farillaji tamamu ya anda farillaji lotagal hay hunde ko ganduɗa e dina ma نسأل الله لنا وله التوفيق والسداد يا رب العالمين يو الله تبتين به وبيد الإسلام هنا دير وبرود ها هيو يمب بنغندو دا ويلي توب ايود الدين كرشان ياغال تاوكو بيروج مود انغنو انغارتا انغنو تشيخوج مود اما شايخ الإسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته